nda lumo ƴoola af worɓe e rewɓe e ɓikkoy e naye en fuu ɗon ɗo hannde. Nonnon yimɓe ɗuuɗɓe ɗon nyaama lumo ƴoola. Asee ɓe fuu naa ɓe fulɓe ko? Oho, naa ɓe fuu. Yimɓe feere ɗon dari, feere ɗon jooɗi, feere ɗon sooda, feere ɗon sorra. Yimɓe man ɗume en? Woɓɓe ɓe Hausa en, woɓɓe ɓe Asbinko en, woɓɓe bo ɓe Turanko en e Amerika en e Faransa en. Kai, woodi coggu hande.